Brooklyn, New York. Weeti woni mawnde geddaɗo e sanda mbeeti ɗantade ha feccere nyalawma. Caggal ɗum ɓe jehi ɓe kacitoyi ɗo ɓe joɗino e nyamirde hotel o aɓe kacito. Geddaɗo wi sehil mum, boy so aɗa softi jandoyeɗen seeɗe ƴeewoyen moduji Fulton Street ɗi. Sanda wimo so Allah no mbanomi tampude hankini sinno ko sagam mi dillata hande. Geddaɗo wimo mbata yiɗa kadi ñamde maaroye liɗɗi. wi mbaɗa yiɗi ni kono mi wawa tan yaadu hewndu ndu haadi an kama tampata. Geddaɗo wimo no boy en jiiloto seeɗa tan e Fulton Street jiyano moduji ɗi gurti. Sanda wimo mboɗa andi no ɓe gurdi. O wi kono en mbawa joɗade tan ɗo gotel ha hira. wi ƴeften marchandise men koten ko mbatten ɗo. wi taw noon en juuloyan juma hande ko aljuma de a yejjiti. Sanda ƴeewi sehil mum moosi jabaki. O woni e miijade geddaɗo watti ɗaccude haaju mum sibu juulal juma. Ndaw ko hawni deke neɗɗo ala jikku ñiiɓaki koko ɓaari. Geddaɗo wi hey ko mosata. Geddaɗo itti Sanda e miijo mum. O wimi ko deƴƴuɗa wona noon eɗen poti juuloyde juma kay. Haala Pulaar mbi kala ko neɗɗo wawi wadde yo wattu hen juulu. Boy hay Amérique naaɓe ko noon mbi kamɓe hunde mabɓe foof ko Allah e juulu. A yiyat patron goto ligginowo yimɓe mo rewani lawol kono kala alete o yahata église o juuloya. Sanda wimi daƴƴata kay so tawi ko an ɗaccirta haajuma sibu juulu ina hawni te an so ɗum foof yawti a wona Amérique naajo ka Fuutanke Sénégal naajo. Gedda wimi get out of here man. Ko hawni hen holko serdimi e Américain. Boy a meeɗi yiide gaccumi waktu ko mbaɗmi busy ko foof mi lelotako taw mi juulani. Dillen mbimi wona ko ɗum haalte e ɓaleɓe oɗon gaami. So wona on porsa on liggotako ko ɗum waɗi yarude mon yeeso weeɓata de sehilam. Sanda jabaki. Geddaɗo ummi. Sanda nde ummi rewi e makko. ɓe ngabbi ɓe payi suudu maɓɓe. Nden ɓe darima hakkude suudu. Geddaɗo fukkoyi e dow leeso kanko e paɗe makko foof. Sanda ƴeewimo ha ɓooyi wi ijam paɗe ha e dow leeso. Gedda wimo ko woni hen ɗo wona jama boy. Sanda jabaki o fayi tarodde. O woni toon fodde hojomaji seeɗa nden o yalti o tawi geddaɗo ina dari e sara fallantere ina hucciti e Brooklyn. Hunde nde fuɗɗima tobde. Nangue ngue ina yaltuno subaka nane kono elle joni konge mutgue. Hunde nde niɓɓiɗi seeɗa. Ɗo noon kam iwata boom. Neɗɗo tinata tan ha baade toɓɓita. O siftori nane subaka hedde waktuji 11 télé météo wino ko ina jogori tobde hedde caggal midi kono elle ɓe mbino ko juutata. Sanda wimo joni noon ko dariɗa en kayti. Geddaɗo wi ala paɗen ha silta woni koye tobde. Geddaɗo jaabi wondude e yeccitade. O wimo aɗa andi nde siltata joni kay kaytan tan. O wi météo wino ko ɓooyata. Nden silti ɓe telli ɓe payi to jaɓɓorde hôtel to. Geddaɗo yaltini kartal banque mum. Salmini gorko goto ɓalejo jontaɗo jaɓɓade yimɓe ɓe ñande hen. O totti on kartal ngal. On natni ngal e machine gotel gongel sara. E nder ɗum o huccini ngel e geddaɗo o ɗaɓɓirimo windude finde makko. Caggal ɗum o yaltini kartal o weeɗi ngal geddaɗo wondude e kayitel. Geddaɗo siifi kayitel ngel. Ɓalejo o serdi kayitel ngel wonti ɗiɗon. O totti gotel ngel geddaɗo o heddori gongel ngel o wi a jarama ñallene jaam.
joni ɓe jalti hôtel o ɓe jeehi hedde métre uji 50 to ɓe garno werla mabɓe o ɓe dari e dow ɗum ɓe goni e ƴewde werla o ɓe tawimo no ɓe gaccirnomo ni kono noon alay saago ɓe ɓeyde jobdi dumunna garo gargol ngol. geddaɗo men mbi jiifa jini mum elle jiilotoɗo hen kanjara nden o tawani hen ɗum o yafni sanda o natani yaade ɗaɓɓoyde weccet. sanda wimo an a ɗacci kanjara ha heewi to suudu to. geddaɗo namdi wondude e jalede holdun o wimo suudu hôtel o aɗa andi de kam wona galle ma Columbus. o wi gallam Columbus e ɗo foof ko gotum. kanjara on ko weccet so ɗum foof ɓenni min mi ñamata weccet a andano ɗum. sanda jabaki geddaɗo fokkiti yiiloyade kanjara sanda rewnimo guite wondude e dillinde hoore. geddaɗo arti ina tami kanjara e jungo o nani foof e machine goto dariɗo ɗo werla mabɓe gaari ɗo e yolde hakkude nde ɓe daari eɓe jewta. ɗo ɓe darino eɓe jewta tan ha ɓalejo goto américanajo nayejo tawiɓe ɗon omo yaara hedde duuɓi 60 omo waɗi kaf e hoore nde sukundu raneru tal omo ɓorni jacket nguru ɓalejo kurum baɗɗo guddi kanko foof ko sikuji daneji tal guilay gemeneji e yarduko ha heeɓi ñamambo e waare ellemo meeɗa fembade guila jibina o dari sara mabɓe o salminiɓe o wi hey brother. geddaɗo salmiti e dangel maguel wi hi. o wi you from Africa right? geddaɗo jaabi wi right. wi you get some coins to give to your brother? geddaɗo jaabi wondude e ñirɓinde yeeso wi sorry man. gorko o yiɗi jokkude haala mum geddaɗo nangi e jungo sanda ɓe dirti to ɓe darino ɓe nangi lawol Fulton Street ɓe goni e yaade. nden o andi wonde geddaɗo bismakimo e ko yiɗi ko gorko o yawti o jokki e hammadi kandiji makko omo haaldi e hoore makko. nden ɓe goɗɗodiri e gorko o sanda namdi geddaɗo ko yiilotono. o wi hoto namdo o yiltono ko rokkede kalis. o wi ko jelotoɗo. sanda wi ko jelotoɗo. geddaɗo jelotoɗo ɓe ko ɗo ɓeɗo ko ni mbayi ɓe garata eɓe namdoma beele ka Afrique najo gam yidde dañde e ma hunde. somi yejjitano boom mbiyannomomi komi américain. o wi o jaɓata Afrique najo ne weeɓi sernude américain. geddaɗo wimo boy wona min de min somi welama mi wonta américain fini jara boom komi Amérique najo. sanda yim so neɗɗo ñaguimama rokku ɗum so aɗa jogui oto ƴeewa ko o woni. geddaɗo mi hey a anda ɗi américain ji koɓe bonani Afrique naaɓe ko kala baraɗo ɗo e New York ko kamɓe jooɓi balɗe mum ɓe liggotako te eɓe jiiɗi wurde gurdam moƴƴam ɗum na gasa. sanda wi ko haɗata ɓe liggade. geddaɗo wi a amde wona hay dara goɗɗum. sanda wi mate wona ko kamɓe codata ko jeeyaton ko. geddaɗo ɗum right ko gonga waɗi ɗum komin jeeyata ko ɓuuri wonde moins cher sibu ko fake. sanda wi nden noon sinno wonano kamɓe on dañata hay hunde. geddaɗo wi an kam ko jiɗɗa e mabɓe. sanda wi hay batte so wona tan koɓe ɓaleɓe minne komi ɓalejo yentude hen koɓe toñaɓe. geddaɗo wi get out of here man. koɓe toñanoɓe ko noon poɗɗa wiide kono joni kay haydara ɓe mbaɗaka ok hay ndenne kay ɓe toñanoka sa yi joni aɓe dasa ɗi limousine aji e ɗi foroduji ko Allah e Amérique ko kamɓe tan poti wiide
yo Allah waɗ barke Amérique. Sanda yo mbimi accu yimɓe ɓe nana so wonɓe Amérique Mali ɓe Amérique lolli ɓe ɓuri hewde geɗa no way mi jaɓani a yi ɓe ɓaleɓe ɓe Allah holluma so ɓe coodi e ma hunde so boni ɓe mbiyata ko aɓe kefta kalis mabɓe sa salima eɓe mbawi felludema taw ko e dow buuɗi 5 sanda wi jeeye ko moƴƴi onon jeeya toon tan ko Chinese gadda wi somin jeeyi ko moƴƴi somin jeeyi ko wona Chinese ɓe mbawa sodde ɓe wasɓe harmuɓe sanda wi ƴeew meeɗi wadde ñalawma goto ɓalejo goto ina sonno e am lone gaddar wi somin jeeyi ko moƴƴi somin jeeyi ko wona Chinese ɓe mbawa sodde ɓe wasɓe harmuɓe gaddaɗo wi ƴeew meeɗi wadde ñalawma goto ɓalejo goto ina sonno e am lone caggal balɗe 4 o artiri lone wondude e wiisi goto ina sengti koyngal lonal gotal ngal ina welti nden o ari o tawimi mbeɗa jimti e marchandise am o salminanimi ni o yewti o fawi lonal ngal hakkude lone o ƴefti gongal o fondi o runki o wi omo yaha ɗon tan paami e makko gullumi ha ɗo dandam haaɗi namdimomi ko yiɗi wadde mbimi hey what you think you're doing o darti o yecciti o jaabi wondude ƴattoje e wullude e dande mo onde omo joofomi feɗendu elle baɗowo rap those fucking glasses have broken down. I'm gonna take another fucking glasses without giving you another fucking $5. Mi wonta yejjide ɗiɗo konguɗi darmi yeeso makko kankone o dari omo ɓuttiɗi omo fotino bone omo singi koto noon e noppi makko ɗiɗi fof omo yortini tuubo omo wojjini giti o wulli o wi yomi waɗɗomo you beat it clear out my way gaccumomi o ɓenni omo yaha omo ƴetti yaha omo jotto no fowru sanda jari ha serkitiri an kay o gubbuma tan kulɗa geddawi gubbude mbeɗe nangatno e lona tan omo fellami mbeta anda kamɓe gurdam neɗɗo e gurdam chicken fof ɓe pondi ha joni eɓe nangi lawol Fulton Street ngol toɓo ngo dartima gila ko ɓooyi seeɗa kono laabi ɗi fof ina leppi nangue yaltano kono ɓuuɓano joni ɓe jettima to moduji ɗi jeeyata to aɓe jaaha aɓe birtoroɓe goto ɓeɗo ina daari ina jimti e dow marchandise mo ganduɗa ina waɗi lone paaɗe cuuɗi portable e ko wona ɗum fof noon ina jowa e leydi won e mabɓe jimɓe e taabe pawaɗi tisetaji piliweeruji kappuji e ko nandi hen sanda namdi ɓeɗo kam koni jeerata gedda wimo joni bomna saɓori ɓuuɓani no fewi so jangol ari ko caɗele mawɗe a yiyata eɓe daari eɓe cinye eɓe gerta jangol sanda yimo ɗo kay ko Columbus samori ɗum wona noon geddaɗo wi hay tonne de won yeeyoɓe e beddaji sa yeehi downtown hono hakkude wuuro ma tawɓe toon aɓe jaaha ha ɓooyi geddaɗo wi mi siftori mbeɗa foti noddude funeɓe ɗon tan ɓe jooñi ɓe daari geddaɗo yaltini portable udditi o ƴefti kartal keefa ngal o woni e ɓoɗɗude o tawi hen hojomaji 9 o noddi o heeɓi Aminata allo Kawmas no mbaɗɗa all right mbeɗa selli hoto funere ma Aminata jali o jaabi omona to wañ to defa hirande wi ok ko kanko yonta no nenam waɗi omo e jaam hoto sanda o wi hey wiyete ko no sanda waɗi deke aɗa heddi ha joni e wonde juddu jeeri
o wi wiyetake noon Aminata namdi jali alors on pari o wi min pari kaw masoyam min luwi minicar kanko fof o heewi dak Kumba ko jahowo Banel ko jahowo Astel ko jahowo Ali Gawlal e debbo makko jeewo o ko yahoɓe jiidani e sehilaɓe ɗiɗo mayram aka tamita sehilaɓe Kumba ɗiɗo kedawi onon noon joni hol keddotoɗo e galle mo toppitto nenam mo heddoto e télécentre o e cyber o on wimo ko anna tan heddoto e galle aɗa andi bande debbo kanko ko mbaalu Allah tan min uddat min ɓoyata nak so jombajo ɓuftama tan min gartat Gedda wi ok janje take care baby o wi ha hande gonɗon ko New York Gedda wi ye kono ko hande min kirndata o wi ma mi noddit on wimo ma noddit min Gedda wi no ala mi sikkani mataw so min jettoyima Columbus o wi eyyi ɗum noon sa yettima noddu min mi haalanma ko kewi e cuddugu ngu ma mi nelde email janggo subaka so amin dawa Gedda wi all right baby bye Aminata jali geddaɗo kuppi ummade New York fatude Columbus hedde waktuji jeenayi e feccere jamma geddaɗo e sehil mum jalti New York ina paati Columbus caggal nde ɓe juuloyi juma ha ɓe gasni ɓe dutti to hôtel mabɓe ɓe gaddoyi marchandise mabɓe to Broadway joni ɓe puɗɗima woɗɗude seeɗa wuuro ngo eɓe keɗotono émission Pulaar e goto e radio ji New York kono ɓe natti nangude émission o ɗoɓe gonno e kallu mo lappi nayyi ha kallu o wonti lappi ɗiɗi geddaɗo ina huufi walan mum comptoir werla o ina woni e 75 won capan jeeɗiɗi e joyyi o wirto otoji kewɗi kamɓe ɗiɗo eɓe deƴƴi nde ɓoyno geddaɗo wi boy a deƴƴi de mbar wona ko ɗoygol pewjata sa dawimo ɗoygol ala ngol ɗo lawol kay ha Columbus ɗoygol ala geddaɗo wi so ko mijotoɗa geddaɗo weddimo namdal ƴeewimo moosi o ƴewti yeeso makko ko yaawi sanda jabaki elle mo nanani namdal ngal geddaɗo kadi wimo namtimo lawol ɗimmol wimo mijotoɗa ko madam sanda wi madam ala yaawi noon geddaɗo kadi wi boy gonga noon yaawi de kam ɗo debbo heppantaki duuɓi nayyi jeegom jeenayyi ala ɗo haaɗi sa dawi bata debbo kam dañatake ɗo tawa neɗɗo na wawa foftade hen so tampi geddaɗo jali wi mi haalaninomo kay hebde ɗo debbo ko caɗele mawɗe so jogu ina waratno a tawatano ɗo moduji kewɗi Allah ko moƴƴo jogu ina tampina kono warata sanda wi mais pourquoi tan debbo heɓata ko ɗo geddaɗo wimo no boy hen sahaji ko ɗemgal ngal wonata probléme a wawa garde ma nanodirta te galleji cagaji kewani ɗo no Europe ni walla Afrique Columbus boom cagade toon koko waɗa interdit sanda wi joni noon gedda wi joni kay ko muñal tan e ɓittude kaake mum walla jangude engele e ko ɓuuri yawde sanda wi min de so gonga mi jangirta engele tan sibu debbo gedda wi boy rentu koy hoto ko heptino ceerno ko heptadema sanda wimo hol ceerno gadda wi ceerno nongo kay nde o geddi Columbus nde o yehi wuuro woto ina wiye Memphis o dañi toon accident ɗum addanimo sokede fodde lewru nden o yalti kaso o arti kono o haalanani hay goto sa dawimo ko soknomo
geddaɗo ƴeewi Sanda moosi caggal ɗum o wi ceerno yano ko supermarket nden o naati o dari omo ƴeewa ko soodi nde ɓoyno debbo goto américain tawimo ɗon omo dari salminimo yewti ceerno rewi e debbo ɗo on dari fof o daro ɗon so on seli o sela so on hoynima o hoyno so on turima seeɗa o turo so on moyli o moyla so on daasi koyɗe o daasa koyɗe nden ɓooyi on dari yecciti hucciti e makko namdimo ko woni wimo whatsapp ceerno jabaki e dow ɗum o ƴefti jungo makko nano o loggodiri feɗendu makko worwordu e sappordu o mandini yidde lelodade debbo Sanda wi ko mbiɗa ko kedda wimo ko nanɗa ko hono hojom debbo laawi wulli yimɓe ngari ha keewi taariɓe ndeke debbo ko policier o yaltini kartal makko o holli ceerno o wi ceerno waɗimo sexual harassment geddaɗo wi Sanda wi ko woni ɗum ni geddaɗo wi o wi ceerno gerimo walla ƴeeɓimamo Sanda wi ko ɗum hawni hey joni kay so neɗɗo gerima a jaɓani kay a yahat haajuma tan walla gedda wi jaha haajuma wona ɗo de boy ɗo ko Amérique ceerno dari ne signa ne guerguerta omo haalde kono o jabotako debbo o porti plainte hunde nde nawa tribunal e dow ɗum debbo namdi kalis ha heewi ceerno soka balɗe 4 nden o yalti o rondi kaake makko o arti Columbus Sanda wi ɗum tan na soko neɗɗo balɗe 4 gedda wimo o dañi sens bon omo wawno sokede ko ɓuuri ɗum nafimo tan ko sukaɓe fuutankoɓe wonnoɓe ɗo toon ɓe piikalis nanganimo avocat hawri kadi jojo o ko ɓalejo ganduɗo pamɗo aduna omo andi kadi oɗo Afrique najo ko miskino ko tampuɗo so wallaka ma o ɓooya e kaso geddaɗo wi ala Sanda wi so foɓɓinomamo noon Sanda namdi jali geddaɗo kañumne jali o ɓeydi ko wonanno foɓɓade kadi e hello e dote ɗum kay so waɗino ɗum so wonano duuɓi 2 e kaso ko famɗi foof ma o wonanno hitande Sanda wi guiƴam debbo no horsi ɗo koy geddaɗo wimo a anda ɗum boom debbo e cukalel memetake ɗo Sanda wi hay sinno ko debbo ma walla ɓiye geddaɗo wi ko ɓen kay mbiya woɓɓe kay haala mumen haalaka Sanda wi ɗum noon de addude ɗo galle mum sirani hay hunde geddaɗo wi boy ko seeɗa ganduɗa hen boom hewɓe so gaddi rewɓe mumen ko guila e aéroport ɓe puɗɗoto dañjude e mumen caɗele kono noon mbeɗa haalanma gueɗel gotel ɗaccude debbo mum fuutane de hen sahaji ina jibina bone Sanda wi ko waɗma wiide noon hol bone ɗe jibinta gedda wiide ko waɗimi noon aɗa andi ko heptino moodu goto o ari ɗo ɓooyani wonani hay lebbi 4 o jaɓana kees makko fawi hen lebbi 5 o wakkani ko waɗimi noon aɗa andi ko heptino moodu goto o ari ɗo makko e sukaɓe makko tato Sanda wi joni noon o ala hen droit gedda wimo omo jogui kay kono Amérique naɓe sa hawri hen e jooje tubak hono ñawowo tubak ko caɗele mawɗe ko ya gartamo gasata kankone o ngacci tan o rewi hen jamma e ñalawma subaka e kikiɗe joojo o jaɓantamo kankone o ɗaccata o haɓata nde jojo tampuno e ya garta makko felliti jaɓandemo kono ko e dow condition goto so tawi omo jaɓa wadde test pour ƴewde beele ko kanko jibini sukaɓe tato ɓe o wiɓe ko kanko jibini o falani hen dande
o waɗani ɓerɗe ɗiɗi boom o wi o jaɓi boy hoto tawe nde o haalante résultat o sanda wi I ko kewno geddano wi ɓe mbi résultat o holliri wonde afo o e battidiɗo o ko kanko jibini kono hakkundejo o wona ɓiyiko o wulli o luuki e dow maɓɓe elle kangaɗo o wi ɓe penat ɓe nani mi nani o wattidi ko seede debbo makko o resi goɗɗo sanda wi o haali gonga kay ɓe penat ɗo ɓe gandiri mo o jibini e mo o jibinani geda wi boy ɗo ko Amérique naaɓe ngala ko donki ene woodi test goto biyeteɗo DNA so ɓe mbaɗi ɗum eɓe mbawi andude jibinɗo emo jibinani sandami giƴam so tawi ɗum ina woodi tubakoɓe ko jinneji geddaɗo wimo ha tengti noon e ɓe Amérique naaɓe kono noon wona wonde jinne wona wonde malayka ko gandal tan rewi ɗon kala jannguɗo anda sanda wi nden noon bawɗo foof koy yo ɗaccu debbo mum cuuɗi mumen so tawi kay koma o test kuɗaɗo heƴa hen ko ɗum ɓuuri hunde nde wona mukuña ɓe ɗanle hay goto anda koɗe jibinta geddaɗo boy ko ɗum de ɓuuri sirde min de hay goto wawa wadde feere ha mi adda ɗo debbo walla ɓiɗɗo sanda wi giƴam an sa jogama aɗa andi ɗo jogtata geddaɗo wimo boy janggo engele mbata anda ina jeeya ko wurti e moduji ɗi e dewle kewɗe ɗe ko jogu kewgu ɓe mbiyata eɓe jobnito joguji ɗi ɓe cufrata ɗo ɗi won e mabɓe kodgol kesol foof ko dewgal kesal so ɓe garti ɓe keddo eɓe telfina ko gasata cikkumi boom téléphone o ina ustana ɓe jogu sinno wonano téléphone ngaji ɗi jiya ko boni wone mabɓe ina mbawno tawede tan na jeɗɗi na joori kos kamɓe ɗiɗo foof ɓe jaali caggal ɗum sanda heɓɓiti wi so gonga téléphone ngaji ɗi aɗi nandi ko ustata tooke de geddaɗo wimo a anda ɗum boom a yiyat moodu goto na ɓaggi fodde no woruno na haala tan ko gasata elle tan kucciɗɗo e maygal mum sanda jali wi mataw wonkoɓe tinata geddaɗo wi yes sure won moodu goto gandiraɗo wawde ɓoyde e téléphone hen sahaji ha heddiɓe ɓe cekanamo aɗa andi ko waɗannomo ɓoyde ɓaggade o wiyatno ko yo maygal makko haɓɓu gali mum dillina soɓe kalda e téléphone sandami ko mbiɗa ko on tampino goram ndeysan ko ladde muusi neɗɗo jogo rewɓe mum tan na walda jogu fodde duuɓi mboɗo andi hay Allah ɓuuri boroɗo weɓantaɓe geddaɗo wi ko wonanno Allah ɓuuri boroɗo kadi geddaɗo namde kini jali sanda wimo ñaw aɗa majji Allah ɓuuri boroɗo geddaɗo wimo boy siftinam mi yejjiti min joni komi Amérique najo temedere nder temedere 100%. sanda wimo firti ko hoyɗitade sanda jali ha serkiti o jokki kono hay ɗum ɓuuri hay batte joktude e téléphone ɓuuri hay dara wona o wimo ko ɗum ɓuuri kay ƴeew tan nane elle ko min e Aminata kuccodir ma mbiyami min jokti hay sinno ko seeɗa geddaɗo ƴeewi sehil mum moosi kono ɓooyani o ƴeewi yeeso makko o wi Afrique centrale de aɗa jooɗo hitande a haaldani e debbo ma ɓaydi ɗum kadi ko téléphone ina seeri toon ha ɓurti kono noon hay goto de
jogetaki rewɓe no mbayno koote mbeɗa yiɗi o tan mi yiɗa o gueddar wimo boy Afrique centrale yahani yo Allah waɗ barke e Amérique ɗo téléphone e yarde kokka fof ko gotum walla ni mbiya e ngolde korli chicken caɗele kay ko debbo ɓe jaali gueddaɗo ƴeewi sanda caggal ɗum o ƴeewi yeeso makko ko yaawi omo udduno weeruji dame werla o e dow ɗum o ñoƴƴi bouton goto gonɗo less damal makko weerdamal makko o udditi o ñoƴƴi kadi bouton goɗɗo weerdamal sanda uddi e hendu ɓuumdu naati udditi weerdamal sanda o udditi e hendu ɓuumdu naati e nder oto o omo nangirno volant o jungo woto o watti juuɗe ɗiɗi sanda ƴeewi wi ala guiƴam bata jiɗɗa ko warde yimɓe jangol gueɗɗaɗo wi ala boy ganmi ko ɗanoɗa sanda wi mi winoma kay ɗoygol ala ngol ɗo lawol gadami boy ɗoygol koko feroto no mayde ni sana ara a tinata ɗo sanda wino ina haala tan ha portable gueddaɗo ina fawino yeeso soni gueddaɗo wi boy ƴeftu sanda wi ala ƴeftu téléphone ma aɗa andi nodduɗo ina wawi taw ko maygal ma Columbus gueddaɗo wi maygal am no I don't think so mi sikkani boy komin haɓɓe ko ɓooyi gueddaɗo nangiri walan mum jungo ñaamo o ƴeftiri téléphone o jungo nano o udditiri ɗum hunuko makko o faani to nofru nanru o ƴeewani hay tongode o wi e dande mawde hello on wi allo gueddaɗo ko min nodduɗo o deƴƴi woni e ƴekkidde ina waya gueddaɗo ɗenƴi o ɓamti dande o wi e keñagol allo nodduɗo o jokki komin Anna gueddaɗo mayramen de mbaɗi accident bonɗo no feewi téléphone o koppi gueddaɗo inni Allah dortini oh my god sanda futtini sehil mum guite o woni e namdademo ko gasata juuɗe gueddaɗo goni e signude téléphone makko o saami less o ronki wawande walan o e dow ɗum o ɗaccat lappol makko ha ɓooya tan kadi o arta e lappol ngol werlaji goɗɗi ɗi ina kornama ko gasata sanda hocci téléphone o wi allo ha o tampi kono hay goto jabaki o hippi téléphone o nanti ha tiiɗi e jaggorde damal makko ngal o wi wondude e dande mawde ngaren waɗa feere ngara gueddaɗo artir hakkille ma ko woni ko kewi yaaru seesa waaru jam rentu gueddaɗo kañum ina tebti e walan o ha tiiɗi omo futtini guite kono elle o yiyata hay hunde werla o ina filtina ko gasata ɓe tinani tan ha werla police goto abbiɓe ina siika caggal mabɓe werla o yeehi ha heedi yeeso mabɓe police e goto yaltini jungo yamiriɓe yooɓe daaro gueddaɗo usti yalti lappol mum dari police ɓe koɓe ɗiɗo kamɓene ɓe dari yeeso mabɓe goto e mabɓe jippi fayi e mabɓe ɗum to leegal hirnangue tulde male ƴeewan ko kewi toon subaka hoore bir hedde waktuji 7 pawɗi subaka hojomaji seeɗa hunde nde ina wuuli elle nangue e hoore kellew galle gueddaɗo en ina heewi daka yimɓe e dille gam heblanade cuddugu funeɓe gueddaɗo ɓe Louis minicar ɓe potanno fokkidde ko waktuji 8 e feccere ɓe ñantima ha ɓe paɗɗotako goto e mabɓe foof ina ɓorni wutti cuub gomaɗo ha jaɗɗi pasaɗo ha forti loy kamɓe ɗiɗo foof eɓe gojji coy kanŋe guilay cakka mum doɓɓe mum ŋeñemaji mum ha heeɓi jawe mum goto e mabɓe foof ina tawi portable e jungo ina yaaha tan na arta na naata tan na yalta waɗi ɗum ɓe mbaɗi kew ngu ko kew mabɓe gati ko kamɓe mbaɗa ndeyale Kumba Jawne ñande hen ko beltiɗo ha nandi e lumbiɗo e nder wendu Firdawsi ni
ko jogino e cuɗari fof o yeltini o haɓɓi. Sa nani neɗɗo moftata cuɗari namaya heege wona Coumba Diaw, kanko fof e hewde caɗele sabu hewde mo ɓiɓɓe kam e basal gorko makko. Coumba Diaw ñamlimo ujunnaje 4 yantude ujunnaje 5 ɗi Mayram e Aminata dokkunomo ɗi. ɗum ɗo fof noon ko yo jogito ngam o juuro ñagotoɓe ko wayno awluɓe almuɓe ngayi cooloji kame ñama kalaji goɗɗi. E dow ɗum Coumba nan tan natana yalta o mona tan hakkude galle mabɓe e galle geddaɗo en ko kanko ni findintunoɓe law. E on subaka o ñantima ha o sikki wonde alama o foti yodde e yontede. O morima ha o fiɓi wonde hay goto meeɗano morade ɗi makko ɗi e wuro ngo. Kanko fof e ñantade Coumba Diaw nandi ko e koocal ɓornagal wuttini Coumba Diaw nandi ko e koocal ɓornagal wuttini Allah e makko fojje, kono kanko o yiyani ɗum o mona tan liiƴo omo jala omo wiya kaña ɗe noon joni de oto o ara kaña ɗe noon. Astel Diaw kañumne to banggue mum heblima fewditima gila no hanki e jamma mum ni. Kanko noon kam joom galle makko jaɓano jagol makko, kono o tiiɗiri on hoore on jamma ɓe mbalno ko habde ha weeti. O wi gorko makko ko yaade cuddugu tan walla ceergal, bone yoni kay on wawa rokkudemo ko omo wallita ɓen, kono kadi haɗamo hay yaadude e ɓen ɗum gasata ko gotel e gueɗe ɗiɗi, ko ɗaccede yaaha walla seerede yaaha. ɗo yahano eɗo artano fof gorko jebbilima wimo janje kankone o huudima subaka law o ari galle omo ardi e ñeeño mo o meeɗa tinirede. Banel Diawne to sengo mum wi ko heedata caggal e kew funeɓe miñum, so rewɓe miñi ko kewni ko kanko kewni, teddungal ɓen ko teddungal makko. Geddaɗo alamo waddete hande wona tan e wuro ngo kono kadi e dendagal guure cewdiɗi ɗum ɗe. Gonga ko Amérique, gonga ko kalis, gonga ko sembe e doole. Yo Allah waɗ barke Amérique. E nder oɗo inco mo gasata ko neɗɗo goto woni mo tinanani ɗum hoore mum, mo ɗum safani hay seeɗa, on woni Anna Dikel Diaw. Oɗo kañum ina deeƴi elle mo tinani wonko kewi, o haɗani tan e falkisade keɓogal maɓɓe ngal. Anna waddi hen ko peloje, o wi ko ɗum ɗon jarani oɗo gurdu fof. So Mayram tan yehino yaadi e goto sehilaɓe mum ina yonatno ɗum ɗo ɓurti fakiti. Nden Coumba nani peloje Anna ɗe laawi woni e dugde, o wi ɗum ɗo ko hasidagal. Anna so haalde gonga wondani so wona wonde haside. Anna jaabimo wi Coumba an mbeɗa sikki tan ka kangaɗo, min mi wona haside miñam mo jiidum yumma goto e baaba. An ko kalis itti hakkille ma, no mbaɗani ko noon cikkuɗa yimɓeɓe foof mbayi. ɗo darino hakkude galle omo jiimi e haccittoɓe. Coumba foɓɓi kelle wullino dande mum fotirno wi ndaw ko hawni a hawani Allah, so kalis itti hakkillam ndaw ko hani, so ko kalis mo ligganami noon, so ɗum fof yawti bom jaɓa walla caloɗa ko kalis woni aduna o hande, kala mo ala ɗum torkat. Anna ina joɗino e daago ina sawdi yummum ina jarano ɗum kafe, wi wondude e dande felore a juumi Coumba, kala mo kalis rokki teddungal ma kalis ɓorgal teddungal ha laaɓa cer, artir hakkille ma Coumba jali jaleɗe jalkito wi nane o wi yomi artir hakkillam, min kay hakkillam ɓosani ɗo meter. Mo hakkille mum yeehi kay ko an biɗo kalis rokkata teddungal, an aɗa yawi yejjidde no fewi. Anna ko wayli oɗo galle hande so wona kalis, holko addani Mayram e Aminata waɗede ndeyale sinno wonano kalis. Anna wi
ina jaabo yummaɓe naati hen wi gacce haala jiɗɗo yo yah mo yiɗa o yo jooɗo ɗum kay du ko fotani wonde hen anna deƴƴi kono Kumba ronkama kañum yo deƴƴu omo rewa hen tan omo refto nde ɓoyno anna kañum yalti galle fayi galle mumen waktuji 8 joni aali gawlal e rewɓe mum ɗiɗo naati galle na gulla na luuka naati galle na gulla na luuka galle foof haaɗi wirok gulali aɓe jetta geddaɗo rewɓe mum e wandiraɓe mum rewɓe ala foof moɓe ɗacci e dabɓa aɓe manta aɓe jetta ko gasata kala takkiɗo walla kala meɗnoɗo takkade geddaɗo aɓe gaskina aɓe jokka ɓe wona tan e waliyaɓe Fuuta kono kadi e jambareɓe mum meɗnoɓe wodde eɓe meeɗano wodde foof ɗon e ɗon ɓe puɗɗi juurede kalis ko Kumba sukkiti juurgol ngol o juuri ɓe temedde ɗiɗi hewɓe wonnoɓe e galle foof dewi hen juuriɓe caggal hojomaji seeɗa rewɓe ɗiɗo woɓɓe naati galle ɓen ɗon ko ñeeñɓe Kumba wi ala e saago ɓe jaada e seto ngo goto e mabɓe foof na ardi e ɓiyum debbo nde wonno ɓe koɗi ko leegal funnangue yaadudeɓe e seto ngo ina wela Kumba sanne gati koɓe sehilaɓe rugusi ɓe gonno joni noon Kumba waɗi feere ha heɓiriɓe kalis wondude e ballal Mayram ballal Mayram waktuji 8 pawɗi hojomaji nogas minikar fecciti hakkunde wuro ngo wondude e kornali towɗi pundi ruyi fayi dow sukaɓe ndewi hen doga na gulla na luuka ena ciika werlawo ari ha e damal galle geddaɗo en guusi chauffeur o udditi damal jippi wedditi ngal caggal mum wi eywa noon so on paari jehen min paari kay ko ɓooyi ko an tan min padno Kumba jaabi chauffeur wondude e jaleɗe o wi min paari kay ko ɓooyi ko an tan min padno Kumba jaabi chauffeur wondude e jaleɗe chauffeur e apprenti wondude e hunde e yimɓe woɓɓe wonnoɓe e nder galle arnoɓe waynodirde e mabɓe puɗɗima yowde kaake sakuji 3 maaro sac goto gawri sac goto sukara condi carton goto kosam condi vitale carton goto Nescafé walis goto comci e sawdu kaake ɗum ɗo foof ko funeɓe geddaɗo coodi ngam tottude ɗum ɓinguel mumen nden o nani diirali e kornali werla o Anna Dikel arti e galle he o dari omo yeeɓa oɗo wuuku waka mo gasata omo wiya e ɓernde makko ɗum ɗo meeɗani waɗede e wuro ngo mi anda ko ndeyale mi anda ko baayele ɗum ɗo ko aadaji janani so neɗɗo ƴefti ko jeeya heewi ko ɓurtinde so neɗɗo haalanima kewmum kay wallit ɗum tan e ko mbawɗa kono waɗede ndeyale jomum ƴefta kew janano foof fawa ɗum e dow walaba mum waɗa ɗum ko kewmum ɓeydata so wona caɗele ƴeewe tan oɗo gurdu mo huuɓata kaake foof ɓe hen jolnama nder oto ɓe hen jowama dow yahannoɓe foof joli aali gawlal heeɓi yeeso werla joɗima gufnima wondude e wutte mum gomaɗo pasaɗo ha jaɗɗi heddiɓe ɓe foof joli caggal ala mo heddi e galle so wona yummum geddaɗo Anna Dikel e hunde e sukaɓe Kumba minikar o fokkiti pundi gulali e kornali girtodiri sukaɓe ndewi caggal na doga na gulla wonnoɓe e werla o mbeyni yimɓeɓe juuɗe yummum geddaɗo ɗo darino hakkude galle ina darodi e Anna ne weynaɓe kankone juuɗe wi e ɓernde mum yo Allah wat janje e jiidal jeehe e jaam garton e jaam mi halfini on Allah e nulaɗo mum e Seyku Oumar o rewniɓe guite ha o oto o seeli o natti yiide so wona pundi wonno ko e nder ndungu kammu o towano no feewi weeyo ngo ina wulno jaw minikar o jaggi kallu godron chauffeur ina dogna no feewi hen sahaji omo yetto 90 saaha goɗɗo o temedere
omo yewtida e aali gawlal wonɓe caggal ɓe kañumen nene ina jewta kamɓe fof haala mabɓe ko goto yewtere mabɓe ko gotum ɗum woni noɓe jogori yettorade e noɓe jogori jaɓɓorede e tertorede e nder wuuro alhaji ngo kamɓe fof eɓe janana wonde hunde nde ina jogori wadde fayida no feewi kamɓe fof ɓe kawri wonde wuuro alhaji naaɓe ma jii ko meeɗa yiide e gurdam mumen e yolde hakkude nde ɓe tinani ɓe matani tan ha kallu o wojji wi coy kani weeyo ngo ɓalwi kurum niɓɓiɗi wi kunus e leeƴi wonde kani ɗi keewi dak e kallu o aɗi ndiwa aɗi maɓɓo e yeeso werla o so fe ronki yiide yeeso mum kowooje kewɗe juurima e yeeso werla o ha mbi dak elle tan nelaɗi so feer o weemi o halji o ronki andude ko waɗata o natti wawande werla o ɓeydi jaweki ki omo wadda e walan o koni wonani omo yiila omo yilta e dow ɗum gulali e luukali kewti oto o ɓe ina ginna Allah ina dortina ɓe ina nodda Seyku Umar heddiɓe ɓe na gewno Seyku Tijjani goto e mabɓe foof ina mabɓo e dow goɗɗo o Mayram e Aminata maɓɓodiri ɓe nangodiri ha tiiɗi aɓe gulla goto e sehilaɓe Kumba ɓe dewi rewi fallantere oto fukkoyi e dow godron goɗɗo rewi hen gulali ɓeydi nde ɓoyno werla o yalti kallu o fukkoyi e lekki werla o moññidi e wonnoɓe hen foof hay goto e mabɓe